Yafo Galle, Amadi Yafo Galle, pamɗinaaɗo e jeese miño men, sabu baasal e hoduna. Min Amadi Yafo Galle, pamɗinaaɗo e jeese miño men. Koy hanani, hanani fotani wonde. Malik? Naam. Am ƴeewi to nde suudu? Ay, to mboɗem ga jooɗi. To mboɗem ga de jooɗi. Ko mbatta e table ma à manger o, mate a hoora? Ɗum korɗo kay. Ko woni? Hay dara, Amady. Oh, yeeso ma ngo changé. Maro korka ha nangi am tan. Maro korka ka nangi kam tan. Non, non. Na korka kay. Mais an, mba wona réunion mo nene nodduno hanki o. Ko ɗum woni hakkille ma won ma no mbaɗa ni? Mali. Mi nani ko nenam haali ko fof. E ɗum aɗa andi ni an e hoore ma ɗum min mi jaɓani ɗum. Kono fof e waare noon. Jinnaɗo ko jinnaɗo. So haali haala mum ko eyi reftata hen. Kono jinmi ko dokkami seeɗa. Sabu min ko min woni ɗo kilifa ma. Min woni joom galle ma. E aussi e galle he ko min foti rendema e kala nokkuji. Wadde noon, ɗum ɗon ko an wallata mi ɗum. So woni noon a fini, a finiri ni, aɗa wayla yeeso, ɗum kala jiruɗo mo noon, ma bet ɗum. Te min aussi bettata kam. Wallam noon seeɗa tan seeɗa, dokkami. A faami? Ɗum jin mballami. Hammadam, mi nani haala ma noon. Mais nene no waɗiri affaire o ni feewani. Hammadam, so nene wi min liggey galle o, min yom ƴettu faɓeere o. Fof yo wona e yom yo ɗum géré min, min tan goto. Hammadam, ɗum musat. Ɗum ɗon affaire o, mine Sira, minen fof ndesaɗo e galle he. Liggey galle o, minen mbaɗi, min ɗiɗi pour ɗum toppitade. Wona konko nene mo haala. Par ce que en ngala. Ay, aduna noon ko dañal e basal wondi. Hammadam, ene mbawɗa nde, anana waɗa. Hammadam, a toppiti mama mi. Hammadam, a hokki kam mi ñaami. A ɓorni kam. A suddi kam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ay, ɗi gilli gonɗi hakkude meɗen, ko gilli baɗɗi fayida. Te ko hande ɓurmi yidde ma, Hammadam, ɗa ala ɗo. Hande ɓurmi yidde ma. Aduna noon ko ni tan. Aduna ko ni tan. Ko bul changeat tan. Tournat. Mais nene waɗirde wona lawol, Hammadam. Très bien. Wona lawol. Mi faami ko kalɗa ko fof. Ay, ko ɗum ɗon jinnomi paama. E aussi, jinnaɗo ko hayre. Ɓiɗɗo ko ɓocconde. So ɗi puggodiri tan ko ɓocconde helata. E ko ɗum ɗon min musanno kam mbasa famodirde ɗum ɗon. Mais kono a faami fof, wadde ɗon ko an tan wallata mi. Mali, min mboɗo andi. Façon yidde fof a holli. E to gummodiɗen ɗo woɗɗi. E aussi a faami kam e dañalam, a faami kam e basalam. Ene musannomi noon nde dañmi nde gonda e am. Hande e basal ngal nde dikki nde. Cela kam dogami. Mais fof aɗa nangi ha tiiɗi. Tinno wallam. Mbannami comprendre nenam. Te ko ɗum tan woni min ko dérange tami. Sa waɗi, wawi wallude mi, a waɗi comprendre, a waɗi kam, a wanni kam comprendre nenam tan. Min fof inchallahu rabbi mami reglu ɗum. Hammadam, sa yi nene wiyam ƴettu fobere galle fof min mi waɗi ɗum engagé min tan goto. Par ce que en ngala Hammadi. Hammadi, ken wasɓe en ngala. Hammadi, ɗum ne muusi e ɓernde Hammadam. Min ɗum ko mi famde, min Ko taki nene wiya min ƴetti liggi galle fof, charge fof fawi dow hooram. Min ko ɗum hawi kam Hammadam. Ɗum muusi e ɓernde koye Hammadam. Dañal ala ñalande. Allahu akbar. Dañal ala ñalande. Et surtout, on problème hannde wona enen tan jogii ɗum. Ene yaaji. Kala nde dañƴa aɗa jogii wanndiraaɓe e sehilaaɓe. Kala nde mbasɗa hay sa yeccitiima ñaamo e nano, yeeso e caggal, a yiyata hay gooto. A teelat ngona gooto. Mais ɗum ɗon ko jaɓde Allah hokkan ma ɗum ɗon. Allah kala saha omo duumnoro neɗɗo yo ƴeew. Mbele min dokkoowo o, so mi rokkiima, aɗa jaɓanami ko ndokkumami ko, so mi heftii ma jaɓanam. Mali, mi faamiima. Mali, mi anndi ko kaalɗa ko. Way Mali, yiide mi e kala subaka aɗa jala, ko ɗum ɓurani mi min. Ma rokkam min fierté, ma rokkam min kattanɗe, holno njaranmi min mi ƴeewoya, hami yiitoya hooram. A faami, sabi Allah, faamanam nenam, ɗum tan jinmi. Gonal ma e galle he, woto ndaar ma Samba, woto ndaar ma Demba. Ndaaram min. A faami? Ok. Ayo, ayo Sambam. Ayo Samba jofta haa ko rube. Nenam nene. Ayo Samba gentleman. Ayo Samba ginniraaɗo kaaw mum. Aɗa anndi aan wanno mboɗo yinma. Ginnirmami ko banam gorko mo jinmi. Ko mi kuddinooɗo ɗaanaade nder suudu ngonnoomi. Ɗum haji tagi Nan mi daande ma ngummimi, il faut mi ummo. An kese mi yima. Mais mi yiɗani fininde ma. Ñima ko yo huɓɓu clim o, lelɗa, gona e kurus o, sa sohli kalis min gadda. Kono so mi yima, il faut mi ummo Sambam. Sabu an ka neɗɗo jontaaɗo. Kadi min so mi nani no ala haala, il faut mi ummo. Sabu mboɗo anndi ko jinmi ko an addat ɗum. Ɗum tagi ngummimi. Ay ko mantude nde mantuɗa ham nde, moppirta ɗum yaɓɓoye, Fat. An jeyi. Ni ɗum de ɓuri. Ni tan. Mawɗo de ko ɗum ɗo yiɗi. Gonda yumma. Kono addude tan haala. Ha? Gonda yumma. Lebbi ɗiɗi, lebbi tati. A wawa wadde kalbe mum hunde. So aɗa wara yumma haala. Nene, an joframi taƴa. Ndeysaan. An e joom suudam Sira. Onon jogii mi. Joom suudam o yoni ham. Monogamie. An a yoni kam. Fittaandu ma yo ɓuuɓ, fittaandu makko yo ɓuuɓ. Ñande nde njooɗiɗen ɗo, hol konngol kaalɗa e makko? Ndeysaan. Ɓernam nde ɓuuɓi. Mbimomi Sira, la première dame, hikka. Yo wot ko mbaɗanɗa maire o, ko aduna ne haala. Ndeysaan. On ko waɗantuma, mi haalta. Ah? Eyyi. An yiɗi mi noon? Tan. Ko jiɗɗa kam ɗum tawi Sira yiɗi kam. Sabu neɗɗo a yiɗat yumma, teddina yumma, pawa yumma place, debbo ma wawa teddinde yummum. Surtout. Wawa teddinde yumma. Surtout. Te an e debbo ma oɗon gandi ko jinmi, min komi jiɗɗo kaalis. Min ko mbuuɗu tan jinmi. Kadi min mboɗo jogii kaalis. Kadi Allah yiɗanimi. Kaalisam, jawdam min. Ko an e joom suudam. Yo Allah waɗe ma barke an e debbo ma. Amin. Kadi tolɗo mbiye amin. Amin. To tolni fof mi duwanto on. Aɗa andi kurus o, nene an sa muñni ɓiɗɗo. Sa muñni ɓiɗɗo, o nafani. Koye makko. Ndeysaan. Oto wi aduna, oto takku Allah, oto waɗa e nder. Koye makko. Ndeysaan. Mi weltanima. Wona goonga? Mi weltanimama baccal fayida. Samba Abidjan mo Youssou Ndour yimata, wona min. Ko an woni Samba Abidjan? Iɗum kay aduna fof ne andi ɗum. Samba joom jawdi moɓe kalanno, wona min. Ko an. Goɗɗo ala, ko an gooto. Ko an gooto Samba. Yo Allah waɗe ma barke. Amin. Min kay tanka tan kaalis on ara. Min kay so Allah jaɓi kurus o ko hen tan konni. O jooɗata koye leydi, mi duwata tan. To tolni ɗon fof mbiye amin, an e joom suudu ma. Tolni ɗon fof mbiye amin. Eyyi, mi salminima noon. Ndefan ma ñaama ɗum. Wallahi Allah, wallahi Allah. Aɗa andi min jinmi tan koko weli. Koko weli tan jinmi. Mi ñaama tew, gadda firwiji, debbo ma ɓado kam. Ene ara ne yewta, min ko ɗum jinmi. Te kanko kadi, kanko tan wawi defande ma. Won ndefuji nananmi ɗo ne, kanko tan wawi defande ma. Kanko andi ko jinmi ko noon. Kanko andi ko jinmi. Won ɓe mbawa defde. Kanko andi ko jinmi ko. Won ɓe ganduɗa ko fittu tan, lawƴude, fobirde, duusuji, couloir o, poussière o. Aɗa andi rewɓe ne keewi façon ngaji. Mebal tan ne woodi, on wiya tan ko yo jooɗo e galle ne fitta, ene lawƴa. Mbawa hay defande ne essuie-main ko jiɗi ko. An noon debbo ma kala ko jinmi ko ɗum waɗata. Allah heedi amen on debbo. Allah heedi amen on debbo. An kay dañata on debbo. An ka duwanaɗo noon. Si. Ka duwanaɗo. Fofto. Ka duwanaɗo. Ƴaawa ñamɗa. Mbalo duwanama, kala to tolniɗa wi amin. Amin. Sambam, werto juuɗe ma mi duwanama. Yo Allah waɗe ma barke. Amin. aussi, Nene, nde nodduɗaa ñande nde, a haali fof min nani. E fof, e waade noon min, ka jinnaaɗam. A waawaa haalde mi fawti heen konngol. Kono Nene, a ƴeewtiima ko kaalɗaa ko no moƴƴi. Sabu Mali hannde ko joom suudam. E aussi, won ko ngannduɗaa ina waawi wonde, won ko ngannduɗaa waawaa wonde. Hannde joom suudam ko joom suudam. Et puis min hannde ko mi afo e galle o. Hannde so tawii a wii ngannduɗaa hoore maaɗa kala ko faati e liggey galle, yo Mali jogo ɗum. Comme si Mali alaa ɗo henna mbo wallondiri e liggey. Ne muusi. So tawii noon hannde o jaɓii ɗum, o jaɓi ko sababu nde fittaanam. E fof e waade noon Nene. Hannde ko aan kilifi min. Caggal nde baabam yalti aduna, ko aan heddoto e amen. E aussi min pour min jinnaaɗo hannde foti ko ajjaade, annda ko puniiɗo. Sabu minen fof ko min ɓiɓɓe ma. Nene, ƴeewto golle ɗe no feewi. Nene, ƴeewto aduna o no feewi. Nene, ƴeewto kadi ko mbaɗtaa ko no feewi. Min ko ɗum ɓurnoomi yiɗde. Ngati hannde hay sino muusi, jinnaaɗo fof ene jogii hakke e ɓiɗɗum. Waawi ɓiɗɗo fof ne jogii hakke e jinnaaɗo muɗum. Ngati so neɗɗo yalti aduna hannde, ma ado naamndere holko wonnoo hakkunde ma e ɓesngu ma. Nene ɗum ɗon, so tawii neɗɗo naamndaama ɗum janngo, taw nene waawi laɓɓinde toon no feewi. Njaafoɗaa mi noon, kala ko kaalmi heen muusma, mi fotaa haalde, sabu ka jinnaaɗo mi. Kono noon ne muusi mi no feewi, no feewi, haa alaa ɗo haaɗi. Tinno wallam, mballaa joom suudam. Min e Samba fof ko min gootum e galle o. Joom suudu Samba e joom suudam fof ko gootum e galle he. Wadde oɗo fotaani ɓuraneede e oɗo liggey, oɗo fota ɓuraneede oɗo liggey, Nene. Njaafoɗaa mi noon. Hammadi, Hammadi yo haaɗ safaroore ma haaɗe hanino. Hammadi, min mi wonaa giƴe. Min ko mi jinnaaɗo ma. Debbo ma o, min ɗo ko min ardii ɗo. Ko min jogii kilifa galle o. Caggal Allah, Allah nawi bamma, ko min woni ɗo. Kala ko taƴmi ko ɗum laatoto, ɗum haydara o waawaa heen. Ɗum o waawaa heen haydara. Liggey galle o, kanko foti jogaade. Mbaɗa annda so rewi laawol hay comci Samba kanko foti woppude. Eey? Kaalden goonga. So a wiyaama han ngara mbiya ala, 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 waajo kam. Min ko min foti waajaade ma. Aan lewru koorka ndu ɗo, aɗa waawno ƴeewde tan, ƴeewa tan mbaajorɗaa, mata daña huunde. So a dañi huunde kam, ngadda mballitoroɗen. Min a herƴini nguurndam am ɗam de. A tampini kam no feewi sah. Min ɗo hannde, hannde min muusi mi tan ko kayit galle o, bamma waɗi koye innde muɗum. Kono sinno hannde tan wonino e inndam, taw na yalti galle o, aan e debbo ma. Min wiima noon, ko mbimi ko. Mi taƴi ko taƴi ko Hammadi, oto tampinam haala. Oto tampinam haala. Mi haalnima ɗum noon. Wadde firti Nene aan ko woni e ɓernde ma ko hannde so tawino ko aan joginoo. Alaa problème. Fof ko aduna. Fof ko aduna. Kala ko njiɗa ma gas. Kala ko woni e juuɗe Allah. Sattani te ma gas. Alaa hay problème gooto.